Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde duni baba damane kala min bisimon kelle gadane roɓe do jandeji alkamis jeegom lewru février 2025 bisimilla mon kelle gadane roɓe do jandeji puɗortoɗen ko jande gendire leydi Sénégal jande le soleil ɓe garti ko impact de la suspension du compact 2 portant sur le secteur de l'énergie ɓe garti noon koye ngal ballal ngal dowlaji dentude Amérique waɗatno ɗo e leydi Sénégal ne waɗi to banggue MCA kuɓɓam ɗo e nder leydi ndi nden eɓɓore programme nde ganduɗa fuɗɗono ko ñande lewru septembre 2021 ɓe kolliti noon on programme eɓɓore dowlaji dentude Amérique ganduɗa to banggue kuɓɓam ene wallatno ko abbi walla memi ko abbi 12 millions ɓesgu leydi Sénégal tawi noon to wallu ɗumen to banggue carugol kuɓɓam ko mbiyata ko courant ene tolni e 12 ujunere pawɗi temedde jeeɗiɗi innama ade woni ko jogori e wayno battilde walla caɗele ɗe ganduɗa to banggue wonande kuɓɓam jande rewmi quotidien ɓe garti koye cancer du sein rafi endu ɗum saabi ngal ɗo walla mbiyen nguɗo gomu organisation mondiale de la santé ɓe kolliti wonande kol huuli ɗiɓi jogui ko abbi e 335 ujunere innama ade to banggue debbo jogori hawrude ladial ɗo hitan ujunaji ɗiɗi e capanɗe nayyi 2040 ɓe kolliti noon ko caɗele ɗe ganduɗa to banggue wonande dépistage dunde Afrique ko abbi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi leyɗele ko hen leyɗele joyi tan jogui nden eɓɓore programme ko mbiyata ko dépistage rewmi quotidien arti ha joni no alhaali on pomade on mo ganduɗa on mbiyata alima sippo goto ɓe ganduɗa ko fawnoɓe juuɗe tawi ɓen rewɓe yewɓe ko yete ko buletaji to banggue wonande garɗinde hani e fewnidde sembeji kam e wonande kamɓe rewɓeɓe hollitama noon o joga kol huuli duuɓi 3 kaso ko jogori lelade taw yiyani mbuɗu nangue en ƴeewoyto jayde la dépêche ɓe garti koye maggal mo Prohan in Mame Diarra Bousso une exemplaire à tout point de vue ɓe garti noon ko mo ganduɗa ko Mame Diarra Bousso jinnaɗo mum Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu wonde ɗum darogal yeru wonande e rewɓeɓe ɓe garti gam soutien wawde ha joni rendude ko yete ko musallo kame moññide ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe toon to république démocratique du Congo alhaali caɗele to banggue wonande guerre saabi frappe ko kay yitno wadde seppo ɗo e Dakar kono noon préfet mbo Dakar ko kay haadi gon seppo Diané le républicain ɓe garti ko toon to diwan mbo Kolda kolliti noon gam haɓade ko yete ko to banggue drogue saabi kono leydi Sénégal duppi toon walla bonni toon hectare uji guesse ɗe ganduɗa tawake ene gawa toon ko yete ko chanvre indien yamba ɓe garti toon to Ziguinchor laamu ngu sembini toon ɓeydude ko yete ko sécurité nden kay kisal damar galle jinnaɗo mo ganduɗa ko mawɗo jagorde Ousmane Sonko jayde le point ɓe garti ko e vague de manifestation réaction à l'arrestation des jeunes partisans de Farba Ngom ɓe garti noon ko toon to hoore fonde tawete koye diwan mbo Matam sukaɓe ɓe jarliti gam moɓodiral wadde ko yete ko seppo gam gaccitgol ɓen sukaɓe fawnoɓe juuɗe e dumunnaji ɓennuɗi ɗi en ƴeewoyto jayde li quotidien ɓe garti ko industrie chimique du Sénégal ICS ɓe kolliti noon ko abbi e 330 milliards woni ko waɗa investir e duuɓi sappo ɓe kolliti wonande kamɓe li quotidien yiide ICS ne wayno ene jogui golloɓe ko abbi ujunere e 55 tawi ko emploi direct ɓe kolliti kadi to banggue ballal mum e PIB produit intérieur brut ko mbiyata ko PIB ne wayno ICS no adda ballal mum ko mbiyata ko wadde contribuer ko abbi e 120 milliards e copreje men franc CFA ɓe garti koye Sud Quotidien kañum narti e gel de l'aide américain ɓe kolliti noon kamɓe Sud Quotidien on ngal ballal ngal dowlaji dentude Amérique waɗanno ɗo e nder leydi Sénégal caggal kadgol dartingol ngal ballal ko abbi e 12 millions ɓiɗɗo leydi Sénégal najo ne wayno ɗum memi ɗumen jayde l'évidence ɓe garti koye les étonnements de maître Youm kanko Oumar Youm o arti noon yoɗo saaha yiyande makko e laamu ngu o arti e alhaali Farba Ngom ko noonne kadi tottude damorde ɓen ɓe ganduɗa ko lorinoɓe hitan ujunaji ɗiɗi e nogas e goho totti hitan ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi 2021 2024 ɓe garti l'évidence ha joni ko yetno e alhaali Amadou Ba caggal nde laamu ngu holliti ko to banggue jeeyedemo e alhaali no to banggue leydi saabi yande l'évidence waɗi namdal beele Amadou Ba o gonnoɗo mawɗo jagorɗo leydi Sénégal no toyto wonande lawol
Jande tribune ɓe garti ko Diomaye et Sonko peine à solutionner la crise sociale. Jande tribune ɓe mbaɗi koye namdal walla artude yiide wonande kanko mawɗo leydi ndi e mawɗo jagorɗo leydi Sénégal o saaha ko caɗele ɗe ɓe jogui ngam wawde safrude caɗele tawaɗe e leydi ndi to banggue caɗele tiidallaji ha ko mbiyata ko caɗele faggudu ɗo e nder leydi Sénégal peeje ɗe poti wadde ngam ittude leydi ɓesguji ɗi eɗen caɗele o saaha noon tindade ko yete ko lewru korka saabi. Jande tribune ko luti oɗo saaha noon ɓe jogui ko teppol wawde safrude ha adoji miijoji ngam itoji leydi Sénégal e ɗeɗon caɗele. Kono ɓe garti kamɓe tribune e Sokhna Diarra, la piété, la vertu et la foi incarnée femme. Ɓe kolliti on mo ganduɗa ko debbo ceniɗo kono kadi timtorgal wonande kamɓe rewɓe ɓe Mame Diarra Bousso. Jayde le public ɓe garti koye des Sénégalais parmi les victimes naufrage au large de la Mauritanie. Ɓe garti kamɓe public koye toon to lamorgo leydi Mauritanie to magge maje kaɗe ɗe ɓen sukaɓe yidnoɓe wadde ɗanle ndewani lawol lana mumen yiwi toon en tawi hen ɓesguji leydi Sénégal. Jayde l'observateur ɓe garti koye West Africa Energy alhaali Samuel Sarr ɓe kolliti noon on mo ganduɗa ko le parquet ko kay tigui namdi ko yete ko information pewde expert comptable kono kadi hanki o juge d'instruction hettima mo ganduɗa ko Moustapha Ndiaye. Ɓe garti e wargoji ɗi ganduɗa mbaɗi hanki o ɗo e lamorgo leydi ndi ha e ko wertago leydi Sénégal. Jayde l'observateur arti koye série de meurtres en 24 heures, silence on tue. Ɓe kolliti noon wonande wargoji ɗi ganduɗa mbaɗi e ñalawma hanki o. Jayde Walf Quotidien ɓe garti ko e projet de dotation de véhicules aux députés, promesse à la poubelle. Ɓe kolliti koye gamde tottude ɓen ɓe ganduɗa ko député ji ɗi ko gardiɗo suudu sardeji leydi Sénégal El Malick Ndiaye arti gam tottude ɓen ɓe ganduɗa ko député ji ɗi to banggue wonande werlaji ɗi. Holliti ko ɗum hunde hande wonde yoga e ɓen ɓe ganduɗa ko walla ko wonande kamɓe député ji ɗi ɓe mbawa wonde e gonagal moƴƴal. Jayde Walf Quotidien arti hen. Jayde le quotidien ɓe garti koye décret d'affectation signé 9 mois après. On décret mo ganduɗa ko kayni sifono ngam wawde jaslilde ko mbiyata ko wadde affecté o mo ganduɗa ko général Kandé. Ɓe kolliti noon kanko général Kandé e jagol makko toon to New Delhi. Kanko général Kandé ne wayno ɗum tija koye lewru mars 2025. bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinomo kelle gatande robino jandeji e subaka hande o min dokka on aadi aljuma paɗo so hawre welede Allah.